weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewoye worgo mayela gambi bafata dinguirayi fallemma ko on waktu yoni ha to masina kame ñooro ene jeeya e gardidi kabaruuji men to weeli ngara wuuro wiyetego jam weeli kene fota wonde capanɗe tati e goho suka majji kene wona joni balɗe sappo e goho haɗo cuwata o yitede to leydi Mauritanie nandirala hakkude laamu Mauritanie kame leydi Sénégal nden ka e kisal taw ko woyndu gaz tawetendo hakkude mabɓe to leydi Mali c'était timmuɗo nelaɗo giwɗo toon to Tchad joɗodima e laamu leydi Mali gam yurnitade no Mali waɗi ha wawi ñimnude wonande oɗo saaha gouvernement muɗuma to leydi Guinée Conakry teskama toon ɓeydogol ko fate banggue carburant ko wona ɗum ko dognoɓe werlaji e nder leydi ndi kala ɓeydi cogguji ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗo saaha wulango ko woto to Côte d'Ivoire jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisala joñi hoore muɗum ɗum ko caggal nde testa tawa ne jogui ñaw coronavirus kabaruuji men ma naw en ha toon to Ghana Nigéria RCA Cameroun ha fenma toon to Sud Soudan kame Afghanistan Iran ha fenma toon to Turquie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e gardugol ceerno Makki Muntaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ko daara jangguinowo Qur'anil Karim ha sukore ene deftere Allah teddunde daara o ne jangguino français anglais wondude hebloji goɗɗi kay tawne yaade juɓɓude jangguin leydi Sénégal daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene hebla sukaɓe ko fate banggue informatique ɓe jeyno lappipine ɓamtare mabɓe tawɓe keedata hen caggal daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ne jogui daaraji muɗuma daara rewɓe kame worɓe kala so tawi noon ko rewɓe ɓe ene tawi to Sicap Liberté 3 so tawi noon ko worɓe ɓe West Foire ha faynma toon to Keur Massar daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall en hatojine sukaɓe yaroɓe duuɓi 4 duuɓi 5 ha faynma duuɓi 14 daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall en uddirde muɗumum ha yaaji walande kala jiɗɗo winditade windide ɓiyum ha wawa hejje hen daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ne jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala hikka ɓe dañi candidat ji 10 ko fati banggue CFE ko jeetato woni hen gañiɓe ɗiɗoɓe nde garno winditade tawan kadi ni hitande woɗɗoyi daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene windita yimɓe ko fate banggue cours de vacances ɗum noon fuɗɗi ko 2 lewru août musidɓe tedduɓe ha faynma lewru septembre sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 ɓiɓɓe fulɓe ɓiɓɓe fuutankoɓe ɓiɓɓe julɓe mbadden dando faade daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo bala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wuule ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrome ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala
ceerno Djiby Sy ne safra worɓe usraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala ceerno Djiby Sy ene andini dendagal killineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe e jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 13 fini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere nettita kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi ne tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko indema inde nene maɗa omo wiye kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗe insisté wona salade yo mbaɗe insisté tan ma hemmo hano hannirtini ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hannde Ganndal mbadden dando faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande joyi juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kabaruuji men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehili mon sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo men a Saydou Abouba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ɓataake men hannde koko fate bange actualité wonande nde ɗo henna sunare mawde yande e ngol ɗo henna leñol fulɓe yani kadi e Sénégal kala taw ganduɗa ko gorko moƴƴo darinoɗo ko fate bange ƴellidde faggudu darinoɗo wonande julɓe kala gam ƴellidde ndema kono ne kadi jogade yiyande ngarɗude yaadude e jamanu haɓade kala kene wiye jonde wasam gollago ko ɗum wonno darde muɗuma woni Abdullahi Eliman Dia ɓurɗandirede kalajo mo baba mal heewi yimde e kala saaha mo ganduɗa darnuɗo gollorgal payodingal no feewi ko fati e wallidde dendagal sukaɓe kala gam haɓade ɗanleɗe ndewani lawola artirde haqqillaji faade e ndema yewtude ko yewino ha moni kala wawa yitade hen hoore mum ko woni jaltuɗo aduna subaka hannde o e lamorgo leydi Sénégal sifti noon kanko wonno maire taw ko commune mo Demeta taw kadi ganduɗa ko darinoɗo ndema kam e ɓamtare kala weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gardegol ceerno Habous Diallo e gardiɗo président suudu men SAS woni Alhaji Abdourahmani Kaɓe neldamo duwawa kanko e dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannomo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal no woyi wadde kala subaka so huccidde e ɓesguji Sénégal naɓe kala andinaɓe oɗo hen boroso ɗo yarata e nder leydi ndi kala
o holliti subaka hannde o ujunnaje tato e temedde ɗiɗo e tato neɗɗo woni ƴewndaɓe tawani jogui oɗo hen boros ko temedde jeetato e sappo e goho neɗɗo capanɗe jeetato e jeenayo ko memodirnoɓe wondunoɓe e oɗona ñaw kene fota wonde temedde jeeɗiɗo e nogas e ɗiɗo neɗɗo ɓen ko raɓaɓe andaka raaɓi ɗumen temedde nayo e nogas e ɗiɗo neɗɗo keeɓi cellala mumena kene fotta wonde capanɗe jeegomo e nayo neɗɗo mbasi hen pittali mumena mbiya capanɗe jeegomo jafoɗon capanɗe jeegomo e nayo neɗɗo ne tampino fewi koma ballite e fofandu sappo e jeetato neɗɗo mbasi hen pittali mumena joni koye ɗen gueɗe keddorɗen ko fate banggue ardiɓe diine isa iyankoɓe kame juulirde mabɓe ɓe kolliti gam yaltinde peeje haɓade oɗo hen ñaw coronavirus ɓe kolliti so tawi woni mayɗo nawama toon to guenale mabɓe ha ten toon to guenale Santé les air tawete toon to Bel-Air ɓe kolliti woto diw nogas e joyo neɗɗo kadi woto ɓen ɓooy toon yo mbatton tan kene wona capanɗe tati minute kono kadi joƴƴindi toon ɓandu on mayɗo ne haala gueɗe e muɗuma foof koko haɗande jomumen kadi to dinta suumade beele jomumen mbawa rentade daɓodiral oɗo hen varia garɗo mo ganduɗa heewi tan ko nadde e pomo neɗɗo bonna ɗuma taw ko bonande bonde no feewi ɓeena jeenoɓe tampuɓe no feewi ne hen gonnoɗo ene hen gonnoɗo toon to gonnoɗo toon to université walla mbiyen toon to suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal jafoɗon kam wonno toon comptable suudu ndu kam kono wiyeteno ko ceerno diaw hanki yalti aduna taw jeeyi sababu ko oɗo hen ñaw biteɗo coronavirus ganduɗa so tawi naati e pomo ma heewi ko bonnude ha laaɓa donc fofde mo jeeyno e ɓen yimɓe tampuɓe kono o wiroyte ko toon to Diakhawa ene tawe e nder Fatika Weltaare ɓiɓɓe fulɓe ene neldamo duwaw kanko e dendagal maaɓe julɓe kala oɗo saaha mo gonɗena taw kadi ganduɗa ko ɓeena tijjiɓe jaltugol ko fate banggue baccalauréat moni kala nana ɗehi tan ha tiiɗi won hen kam oɗo saaha puɗɗima fofde caggal nde yalti won hen dañɓe won hen kadi oɗo saaha mo gonɗen nana ɗamini jaltugol muɗum ɗum tagui hewɓe hen oɗo saaha ene keppi ko yaltata jencude ndi ene leeli kono goto kala heɓata ɗum ko fate banggue SMS ɓatake taw arata koye noddirguel muɗuma ɗon ɗo ɓen cabbi hebde baccalauréat ji mumena won hen kadi nana ɗamini hebde won hen ne ɗamini yaade dawal ɗimmala ko ɗon tigui oɗo hen gorko biyeteɗo Khadim Mboup mo ganduɗa binoɗo ene ƴamana guel ɗon kawguel taw ko maygal muɗuma caggal nde maygal makko holliti kañum wona keebiɗo ko fate banggue guel ɗo kawguel o holliti mawo gemmono maygal makko nden tigui woni o ɓorni comci debbo o suuɗi cuɗari debbo kala o mofi karne makko gam yidde yaade ƴamanoyde guel ɗon kawguel wona nde maygal makko caggal nde o nanga ñalawma hannde o mawo dar o darima e yeeso suudu ñawore toon to Jurbela joni gartetena koko fate banggue oɗo hen accident musɗo bannoɗo toon to juuma ganduɗa kene fotta wonde sappo e nayyi neɗɗo mbasen pittali men capanɗe tato e tato neɗɗo gañi hen tato ne Moussa no fewi ɗum noon jagorɗo kalfinaɗo ya garamo leydi Sénégal woni Mansour Faye yettima toon gam yettinde toon duwawa taw kadi ganduɗa kañumne nawi toon kene fotta wonde million ngaji nogas taw yalti koye hoorejo leydi Sénégal gam yettinode toon duwawa ko fate banggue ya ngara caggal wonande Oumar Youm Abdullahi Daouda Diallo nde ɓe kollinno wonande date ko fate banggue udditugol taw ganduɗa ko ngol ɗo hen lawol walla kaɗo laana jordi ka terre nde fuɗɗoto Mansour Faye jagorɗo kalfinaɗo ya ngara holliti fuɗɗoto ko nande e nogas e nayyi lewru décembre mayirɗe nde ɗo hen hittande woyi hini haw holliti wonande ticket billet o ma wonoy temedere ha temedere capanɗe jeetati ha temedde ɗiɗi mbuɗu taw ko kan lana jogorka lumbade e nder leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keddoɗen jeheten ko toon to weeli ngara finoɓe toon ɓe oɗo saaha goni koye kulhuli mawɗi no fewi ha tente finoɓe e wuuro wiyetengo jaam weeli ɗum noon caɗele mawɗe bannoɗe toon taw ko sukaɓe ɓe ganduɗa jiiɗino kay wadde noos mumen walla ni julde mumen walla ni fête mumen taw ko uddugol école caggal nde ɓe kaɗa ko fate banggue oɗo hen boros woto ɓeydade rabde yimɓeɓe nden tigui ɓe mettini mette mawɗe no fewi ɓe dañi noon duppude école o kam yogay saluji gonɗi toon caggal nde dadiɓe kollitima nanguɓe ko nden kene wona capanɗe tati e goho
ko suka dogi waɗe ladde ken woni joni balɗe 11 haɗo ɗo gonɗen ɓe cuwa taw yiitede jinnaɓe ɓen sukaɓe kolliti ya taw ɓe biftaka oɗo sa kulhuli mawɗi goni hen taw haali ɗin konngudi koye porte parole jinnaɓe ɓeɗen suka biteɗo Babacara Touré taweteɗo toon to Jamweli ha joni koye Sénégal keddoto ɗen ma en kaal ko fate banggue trafic taw ko trafic ko fate banggue carte grise taw ko autoji kami assurance kala e gueɗe kewɗe ɗum noon police fawi juuɗe mum yoga e ɓen waɗannoɓe ɗeɗon gueɗe oɗo sa aɓe tawe e juuɗe dadiɓe kamɓe kala to Thiés tonne kadi ko sukaɓe almuɓe ɗiɗo nottortoɓe talibé kañumen tawa ene maayi e canal goto ɗum noon ko caggal toɓoli jippinede toon ñalawma hecci hanki o on canal noon woni koye lawol autoroute ila Touba ɓalli mabɓe kocca ɗon nawa to morga taweteɗo toon to Thiés docteur Babacara Niang gonnoɗo koɗo e jayde witende Sen TV caggal nde haali toon won e konngudi wiide wonande ko fate banggue matériel uji taw ganduɗa ko gollortoɗe hôpital uji ene jeeye taw ganduɗa koye clinique aji privé ɗin konngudi noon gaddi caɗele ha ganduɗa jagorɗo kalfinaɗo Cellal ɓalli yehino addandemo kayitola beele o laɓɓitina kan haala ɗo itti ɗum hanki noon o hollitino o wawata nottoyade caggal mum noon o nottoyinoma sanga 14 heures o huccodira ɓen loskoɓe ha 22 heures jamma o holliti wonande o nanino neɗɗo goto biyeteɗo ma Jambala Diagne ene haala wi ɗeɗo hen gueɗe kala giwi koto ker sirigne bi ɗum jeeyi sababu kankone o haali ɗuma eɗen mbiya neɗɗo tan kala kene haala ha tente média yo harlu ƴoƴa ɗum woni ko fulɓe mbiyata tawno konngol so ndiyam so rufi ɓoftata ko caggal noon wonande on noddama moɓe mbiya on holliti soodi matériel on ko toon to Sina wata wasde wonde sikke ko nde noon waɗaccita gam fatude galle makko sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie to leydi Mauritanie nandirala sifande waɗi ñande talata hecci hanki nde hakkude Mauritanie kame Sénégal gam sembolinde nden kay kisala taw ko woyndu gaz yiitandu hakkude Mauritanie kame Sénégal ɗo ɓe noddita hende ndun woyndu taw ɓe ciifi ɗum noon koye nder navire goto navire guerre goto biteɗo Nimlan ko ɗon en tawi woɗɗani capital Nouakchott taw ganduɗa ko Oumar Wade ene wonde biteɗo Mouhamed Cheikh Talib Moustapha kamɓe ciifi nden sifande gam sembolinde nden ka e kisal gaz taweteɗo hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie to Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie holliti kikiɗe hanki o ujunnaje tato e temedde tato e capannayyi en jeeɗiɗo neɗɗo woni tawa ne jogui oɗo hen ñaw biyeteɗo coronavirus temedere e capanɗe joyyi e nayyi ɓe mbawanano koye mumen keeɓi cellal mumen yimɓe joyo hanki mbasi hen pittali mumen kanko jagorɗo o holliti ndeɗo hen yontere ɓennuɗo hen nde Mauritanie winditino ujunnaje ɗiɗo e temedde ɗiɗo e capanɗe nayyo neɗɗo daaɓaɗo oɗo hen ñaw hen capanɗe tato e jeenayo ha fenma capanɗe joyyi e tato ene goni e musalla mawɗo no fewi ma ballite e fofando guila ñaw o feeñi e Mauritanie ha yettiɗo temedde joyo e capanɗe jeetato e goho neɗɗo woni ko wasi hen fittande muɗum kanko jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie e nder ɓatake makko hannde subaka o holliti wonande vaccin biyeteɗo AstraZeneca ɓoyata ma yettoto Mauritanie ɗum noon ko ñande 17 ɗo tan e lewru fandu so jomiraɗo hoddiri beele yimɓeɓe kala mbawa fesade goomu rokkango force gam wawde haɓade sembe gam wawde haɓade oɗo hen boros coronavirus e wiide wonande dokkaɗo konngol laamu ngu o holliti wonande ɓe jaltini wonande misiraji gam oɗo sa haɓade ñaw coronavirus ko fate banggue suumade lawɗinama no fewi hankadini kala mo suumaki so tawi naggama ene gasa ma amande fawe e muɗum e wiide wolduda he ko wona ɗum ko o holliti wonande kala gollotoɗo e administratif public kala leydi ndi yo vaccine so tawi vaccinaki ene gasa ma gueɗe kewɗe ndew e muɗum ko wona ɗum ko kadi kanko hooreji lindi o wasiyima nde yimɓe kala keɓata wonande vaccin ji mum ne ŋesoto ko wona ɗum koɓe kolliti yontere no worunoma mbat campagne ko fati e banggue ŋesogol kame findinde yimɓeɓe beele yimɓe ceertayoɗo hen ñaw moni kala wawa yaade haaju muɗum al akhbar hooreji leydi Mauritanie woni ɓi Gazouani
oɗo saha hanki o fawi tufere makko ngam mahde nokkuji ɗiɗi nokku ngarɗo no fewi taw koye carrefour aji en nokku goto koto carrefour ibnu abbas mo kasar so tawi noon ko nokku goɗɗo wiide jagorɗo kalfinaɗo kotki leydi Mauritanie nokku o ko toon to nokku keddiɗo waɗata koto laksara ɗin nokkuji ɗiɗi goni pewteɗi garɗine ha yooɗa taw ne wawi wonde carrefour mum taw e kala saaha ne sirƴa ndiyam tene kadi ne wawi jalbude yooɗa taw kala kikkiɗe joomum so ñantima ne jaɓɓa ne ñeña ene payi toon ko wayno buso en ne jaaha ene jeeɓoya toon ene ɓuɓɓinoya toon ɓalli mumen wo holliti ne wawi ma yah ha ɓuura ɗon e nder yoga e capital uji Mauritanie kala ha yoga e leeɗe mbawa ɓurde garɗinede Weltaare woni kanko on ka joguiɗo konngol gouvernement wo holliti goomu haɓa tongu ko fate banggue tudgol diƴƴe kame yoolayru kala oɗo saaha heblama Mauritanie ne heeɓi ne heɓani wonande diƴƴe garoje ɗe ngam wawde fabade yimɓeɓe ha tenti so tawi waɗi ko wayno yoolari walla goɗɗum wa arti ko fate banggue balɗe jawtuɗɗe ndiyam garɗam toon to wallata ene tawi nder état bassin ha oriental ha ganduɗa kene fotto wonde yimɓe hewɓe dañin toon caɗele kono ɓe darima hen ha yimɓe mbawi yitade hen koye mumen gartaten koye jagorɗo kalfinal Cellal ɓalli o holliti hanke e batu makko oɗo saaha ɓe goni koye luskoji mawɗi no fewi holko jeeyi sababu pharmacie ji taweteɗe nder leydi Mauritanie kala ene jogui caɗele ha tenti ko fate banggue yoga e produit ji garoje taw wona produit ji jamiraɗe holto ɗi poɗi yuldude aɗi naata e nder leydi Mauritanie senali yuna seppo hanki waɗi toon to Nouakchott seppo ngono waɗi koto place seppo ngo waɗi toon to seppo mango waɗi koto place de liberté mo Nouakchott taw seppo ngo ko mouvement 4 août ɓen mbaɗi seppo ngo woni SPD balla touré kam tigui ardi ɗuma ñalawma noon seppo mabɓe woni tigui konngudi mabɓe ko potal e ñawore e baylugol dawrugol horejo leydi ndi nde addata dawrugol potal ha ɓiɓɓe leydi ndi kala jiito hen koye mumen nde corruption iwata ha laaɓa ɗum noon ɓe jaɓata mawɗo leydi so wona wayla jaɓɓal ngal kamɓe koye mabɓe aɓe mbawi famde ne wonana ɓuural ɓiɓɓe leydi ndi kala ha joni toon to Mauritanie keddoɗen ma en kaale ko fate banggue ma en kaal ko fate banggue ɓamtugol ko fate banggue nokku touristique e nder leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie hollitima yaltina kene fotto wonde milliard koppareji uguiya ngam wallidde nokkuji touristique e nder leydi Mauritanie ngam teskede guilawɗo hen boros coronavirus feeñi e nder leydi ndi nokkuji touristique ene jatiri caggal no fewi kene fotto wonde temedde joyyi entreprise ma wallite ko wayno hôtel aji auberge aji noone kadi appartement ji salon aji culturel mawɗi no fewi ɓen gollotoɓe e nder ɗiɗon diwanuji kala ma jomumen ballite no moƴƴi ha mbawa yitade hen koye mumen sengi wi toon to Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali ma en kaale délégation timmuɗo giwɗo toon to Tchad taw kadi ɗowi oɗon délégation ko cukko hoorejo leydi Tchad taw ko hoorejo leydi toɗɗiɗo hoore mum taw suwa taw toɗɗede par ɓiɓɓe leydi ndi kam neli délégation timmuɗo nayo jettima toon to Bamako ɗum ko hanki ɓe dañino joɗodade e hoorejo leydi Bamako hoore leydi Mali to galle Kuluba to hoorejo leydi ndi woni Assimi Goïta hoorejo leydi ndi par transition taw ganduɗa kam suuɓi hoore mum walla mintoreɓe cuuɓi ɗum par coup d'état kono wona population suuɓi ɗum taw ne jooɗi ɗon haade taw population suɓade lamɗo mumen ɓe gari noon janggude e leydi Mali hono ɓen mbaɗi ha mbawi darnude gouvernement mumen taw keɓani caɗele ko on expérience ɓe gari janggude kamɓe ɓen Tchad yen siftinden oɗo saaha mo goɗen nder Afrique Tchad e Mali nandi systéme foof ko mintoreɓe oɗo saaha tetti laamu keeɓi hen jooɗi ɗum waɗi ɓe mbiyete ko président de la transition taw ganduɗa wona population suɓiɓe tan ko fetelaji mabɓe ha joni toon to Mali keddoɗen ma en kaale batu jagorɗe hanki o ɓe garti no fewi kanko jagorɗo kalfinaɗo Cellal ɓalli e hollidde oɗo saaha mo goɗen caɗele teskade e nder leydi Mali ko raaɓo oɗo hen varia delta ene heewi no fewi e nder leydi ndi Assimi Goïta hollitima peeje ƴette ngam haɓade ngolɗo hen daɓodirgol tokka e haɓade ɗanleɗe ndewani lawol ɗum jeeyi sababu sukaɓe artunoɓe taw ko ɗanninoɓe ɗanleɗe ndewani lawol dañi natande hanki heblo taw heblo ngo noon yalti koye fedde cettal ngal laamu leydi Mali taw fate banggue emploi ne wonde OIM
ɓe mbaɗi finance kene fota wonde ujunnaji 250 suka e jeegomo suka ngam heblede ko fata banggue entrepreneuriat so tawi gayni beele jomin mbawa tambade yoga e gonka mumena conférence ordinaire ko fati banggue de haute conseil de malien de extérieur ma wat ñande nogas e jeeɗiɗi nogas e jeetati nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɗum noon ko ɓen marinaɓe taweteɓe caggalide ne gandi kamɓe keewi toɗɗade jogorɗo ardadeɓe hakkude mabɓe e laamu ngu ɗum noon jogorno wadde ko hitande manire taw koye lewru août caggal nden noon ne wanno ko fate banggue caɗele dawrugol e nder leydi Mali ko fate banggue pollugol laamu ɗum jeeyi sababu hikka ɓe mbaɗata ko nogas e jeeɗiɗi nogas jeere siftinde on ardi wonde haute conseil des maliens de extérieur ardi ɗum ko biteɗo Habibou Silla on ardi ɗum on noon waɗi mandaji mum ɗiɗi oɗo saaha mo gonɗen ko woɗɓe gembotoɗo noon addata ko carte mum d'identité photocopie ne wonde carte consulaire ɗo wawi wonde kala e leydi kono ne kadi ene wondi e million ngaji sappo kam e jogade carte tawɗen carte aɗa jiya e catal mabɓe bitegal HCME taw aɗa jiya hen ɗum noon waɗata ko ñande nogas e jeeɗiɗi nogas e jeetati nduɗo hen lewru gartaten koye oɗo hen suka gorko jinnoɗo yoɓade fittandu hoorejo leydi ñande nogas lewru mayduɗo hen ndu toon to juma mawɗo mo Bamako no hollitiri wonande kanko biyeteɗo Alhassan o jogui funere makko no wiye Alhuseynu e wiide mawni ko gorko biyeteɗo Aboubacry Touré noon ɓe kamɓe Aboubacry Touré kañum ko technicien supérieur génie ɗum woni golle mum ɓe koɗi ko toon to Yirimadio ne tawe nder Bamako kono iwdi mabɓe ko toon to Gourma Rahrous ne tawe e nder région mo Tombouctou wuuro mabɓe wiyete ko Gourkou Gayan toon wuuro mabɓe wiyete ɓe ɓooyino toon to ñono toon ɓe jibina koɓe nayo worɓe goto debbo ɗum woni ko jinnaɓe mabɓe ɗiɗo dañi kanko mawniraɗo noon o jibinama ɗon ɗo ñono caggal makko noon e funeɓe ɗiɗo ndewi e makko woni Alsan e Alhuseyni ɓen jibina ko 1991 woni hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e goho nden ɓe jibina nde ɓe mawni tawa haqqillaji ɗi gona kewɗi no feewi Alhuseyni o noon dañi majjude gila hitande ujunnaje 2007 woni 2008 baba mabɓe en yahanno e guure yiiloyade ndeɗon funere ha hande yiitaka kanko Alhassana noon o waɗa koye médersa goto woni école jangguinoɗo arabe qur'ana saaha o majje lebbi 3 ha lebbi 6 o yiitaka nde wattidi majjude nde ɓe tini tan ko naate juma yidde yoɓade fittandu président kono wona kewɗo haqqille no feewi koni hen wayi wiide yummaɓe biteɗo Mariama Sibi ne haala bambara ne haala dogo ne haala pulaar kame ɗemɗe goɗɗe yeyata ko liɗɗi toon to jeera e yere majjo bañi ko woni ɓinguel mabɓe woni tan bañiɓe debbo goto moɓe jogui wiyete ko Mariama Touré yarata koye duuɓi nogas e jeegoma caggal nde gueɗe ɗe waɗi kañumne mintoreɓe garnin ɗum ɗon guddi ɗum ken wona balɗe ɗiɗi ene namdo ɗum kañumne liggotono koye nokku goto ko fate commerce riwama miñiɓe gorko cakkitiɗo kañumne wiyete ko Ibrahima Touré ko hikka waɗata bakka loriya mum kono yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ɓe ngala e jamma ɓe ɗanata ko jamma ɓe ɗanata ko ñalawma e leegal ngal ɓe goni ngala ko yoɓe dokkite mayiɗo mabɓe ɓe gubba ɗum haala ka gasa ha laaɓa moni kala a yaha haaju mum ɗum woni a yidde mabɓe sen giwi toon to Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry carburant Alpha Condé ɓeydi coggu ngu jeeyi sababu ɓen taximanuji kame dognoɓe autoji transport kañumne ɓeydi kala ɗo wonno ujunere temedde jeegom wattama ujunnaje 2 mbuuɗu jeeyi sababu ɓiɓɓe guinenaɓe oɗo saaha guulali ko gootini séri ha ɓurti lundiɓe hewɓe noon jadani e ɗum ɗon ha tenti e kanko Sellu Dalen Diallo o holliti Alpha Condé ko deppisi e 3e mandat o ko kala ɗum noon yaltata koye koye ɓiɓɓe guinenaɓe to Côte d'Ivoire jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue défense biyeteɗo Brahima Wattara kam testa woni miñuma Alhassane Dramane Wattara woni tene Brahima Wattara kam testa tawane jogui ñaw coronavirus joñi hoore mum o saaha mo gonɗen Wattara erima ɓiɓɓe leydi ndi nde kutoto ko fate banggue vaccin lora bagbo yidde mum oɗo saaha mo gonɗen ko tettude wala gam ɗoftude
ngam oɗo sa tettude volant o ngam joktade ko fate banggue landa mabɓe woni FPI ngam joktade ɗum noon ko caggal wonande keyni ko biɗeɗo Pascal afi guesan nde ɗowi ɗum ɗowiri ɗum kadi fayidagal manggal no fewi aɗa jogui jonde 11 12 ha fayma 15 nduɗo hen lewru ndu gonɗen sengi wi toon to Côte d'Ivoire paɗena ko toon to Gana hanki hewɓe jippima e boli ha tenti toon to Accra lamorgo leydi Gana ngam wullitade gurdam ceerɗam no fewi kono kadi chômage joɗade ala golle kam e corruption ko fate banggue mbuñaari ɗum noon ko laamu ngu nde waylata jaɓɓal to Nigéria élevaɓe ɗiɗo teddinama no fewi toon to état mo Ango toon to état mo Ango toon tigui ɓe teddina taw teddiniɓe ko gouverneur mo état o ɗum noon ko caggal nde ɓen élevaɓe ɗiɗi hen goto fewni avion goto kam hélicoptère moni diwa taw ko juutendi mum seeɗa keddiɗo fewni ko radio MP3 kanko pewnuɗo avion hélicoptère o heeɓi 1 million taw koye koppereje naira goɗɗo heeɓi ken wona 2 million taw 2 ujunere taw koye koppereje naira ko wona ɗum ko kanko gouverneur o wasiyima wonande directeur école o oɗo sande mbawata yacinde école o kene fotta wonde 1 million koppereje naira ma yaltine ngam wadde toon centre aji mawɗi ko fate banggue technique heblude ɓeɗo henna sukaɓe waɓe ni garɗude golle RCA 300 soldat giwɗo toon to Rwanda yettima toon to bangui ma tambo nden kay kisal ngam ɓeydude hakkude nden kay kisal bangui ha fade kerol leydi Cameroun ngam teskede caɗele mawɗe tawetede toon to Cameroun taw kanda ko société civile ɓe erima laamu leydi ndi nde wawata ittude taw ko juweji ko wayno sukaɓe ko bijir taw fewnira ko plastique e wiide gardiɗo coordinateur régional Afrique francophonie ɓe kolliti ɗin juweji aɗi kewi raɓo ko fate banggue toxique taw ganduɗa ko rafi mawɗo soomi hen to Sud Soudan cukko hoorejo leydi ndi woni Rika Machar ittama e landa muɗum jeeyi sababu riwa ko wiideɓe o natti wawde miijoji moƴƴi no fewi hoore nde natti hisde o natti jogade peeje mawɗe ngam wawde tambade landa ka ɗum jeeyi sababu ɓe ndiwimo sengi wiya Afrique paɗen ko toon to Afghanistan taliba en gondi hannde o oɗo saaha ma kepti wuro Kabul kame laamu ngu kala ɗum jeeyi sababu ndeɗo yontere kala ɓe ndiwi no fewi haaɓe nangui guure mawɗe no fewi Union européenne erima yoɓe ɗaccu jeygue kamɓe kala ɓe dutto e kaldigal ngal ɓe gonno toon to Doha to Qatar Iran wiyete ko Ibrahima Rais kam woni hoorejo leydi kesso toɗɗaɗo ñalawma hannde o darima e yeeso suudu sarɗiji suuti jungo ñaamo o wondi mawo jogoro leydi ndi jaam e kisal mawo fondu ɓiɓɓe leydi ndi ngam yaltinde ɓe caɗele ha tenti noona ko fati e banggue mbuñaari to leydi France Emmanuel Macron hoorejo leydi ndi wasiyima yimɓeɓe kadi oɗo saaha lawɗin 3e dose ko fati banggue ŋeesade ha tenti ɓe nayeɓe kame yimɓe yawɓe raaɓede nde ɓen mbawata hebde vaccin mum taw ko dose tataɓo hay goto anda ɗiɗo dose uji ɗoɗi jogori haɗode to Turquie ko cum musɗo waɗi toon ha tente nokku biteɗo mugala kene fotta wonde yontere hande cumo nana tan naati e ladde ɗum noon ene yiya hay ardoise uji kala ne cumi gon wuuro noon ɓuuri heew ton ko lundiɓe ɓen kadi jeeyi commune aji gonɗi toon ɗiɓe erima laamu ngu nde wawata darade hen darde fayodinde no fewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garandena kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena